Docteur Abdou Ba mi salmini on. Mi salmitima on ceerno Ibrahim. Gila Donald Trump hoorejo dawlaji ndintuɗi Amérique arti e laamu lural hino teska hakkunde ndi leydi e leyɗe Europe. Leyɗe Europe te waɗi mbatu ko ɓooyani ɗe holli kanje kadi ɗe ɓamay kalsiji hewɗi timmuɗi milliardji temeɗɗe jeetati ngam danditagol ngam ɗaɓɓirgol kaɓirɗe e yiyande moɗon beele e ngal kawral walla ngal kaldigal ngal famodiral hakkunde Europe naaɓe Amérique naaɓe ko dartagol fokkiti. Jahal Trump ngal ino luutodira seeɗa e Europe naaɓe ɓe. Ɗum noon eɗen nganndi koko tijjano koko soynano kam Trump so arti e laamu ne kadi no waɗat haalaaji caggal ɗiɗo hareji ɗi ngannduɗaa waɗi andi haare Ukraine nde hakkunde Ukraine e Russie wallidiiɓe Ukraine wano leyɗeele Europe ɗe e Amérique ji'ande ɗe fuɗɗiima sertude ko Trump ari ko en njii kay kawral ngal Trump waɗno e hoorejo Ukraine o waɗi haalaaji cattuɗi seeɗa. Ɗum ɗon luggata ha ɓurta sabu kamɓe eɓe nganndi no ɓe hawrirta e toɓɓe ɗe ngannduɗaa bonnantaaɓe ha sabu ko taariha woni ɗon noon. Taarika histoire nani ɗon ko ɓooyi. Jooni noon eɗen nganndi poɗondiral ngal caggal ɗiɗo hareji goodaaɗi hannde o ɓurde heen hulɓinaade hakkunde Europe en ko battinta hakkunde mumen e Amérique ko noon kadi Russie ko hare Ukraine nde sabu kaɓore kewɗe neldaama toon kaɓore kewɗe golliraama toon woni armée ji ɗi ɗum ɗon ina waawi ɓeydude sattude hakkunde Trump woni Amérique e Europe en yi'ande certuɗe no faamirmi miijo wona hakkille Trump on ɗon ko hakkille économique ɓuri jaalaade mum ɗon. Hoorejo leydi France Emmanuel Macron o holli hande faale Poutine ko heɓtugol diiwe heewɗe e nder Ukraine e yiyande maɓɓe Trump hino faala jaɓude ɗum yo laato. Hoorejo France holli si hawri Poutine heɓi ko faala ko wona ɗon o daroto o yaññay leydi makko ndi o naata e leyɗe Europe naaje beele Russie jokkitay hare nde hayana e leyɗe Europe goɗɗe nder duuɓi aroji si tawi ɗum yaari ni. Ɗon ko kulhuli Europe naaɓe ɓe ine woodi Russie kadi ko ɗin kulhuli jogii so tawi Ukraine tawtoraama e nder fedde Union européenne e NATO ɗum ɓe kuli kamɓe ne Russie tawi ɗum ɗon waɗi Ukraine tawtoraama e européenne ɗum ɗon ma okku Europe naaɓe ɓe ara jiima hay si ɓe heɓtaani e nder leydi Russie ɓe ara jiima kamɓe kaɓore mumen e doole maɓɓe fof ɓe jiima e damal Russie gonton sengo. Yaade Russie noon haa naato e nder leyɗeele Europe goɗɗe ɗum ɗo mi sikkaani ɗum ɗon. Russie mi sikki stratégie mum tan ko waawde falaade dartina jahal Union européenne e NATO faade e leyɗeele ɗe annduɗaa ko e Union soviétique ɗe jeyano won Ukraine Belarussia e ɗen ɗon leyɗeele goɗɗe pour Europe naaɓe jogo influence walla jogoo toon yimɓe wallidiiɓe mumen walla ɗen ɗon leyɗeele tawto e Union européenne e NATO ɗum ɗon ko kulhuli leydi Russie. E janngo ndu adunaaru ko honno saati wawde docteur Abdou? Eyi wulan nokkuuji goɗɗi wulan adunaaru ko noon tan ɗi waade hareji mawɗi ɗi fof ko hare idéologie e faggudu wonɗo jogi hannde noon ino waɗi hannde ko intérêt o woni ko nafoore nde e influence woni géopolitique ji wonande e peccoru aduna ndu ko waylital noon woni ko waɗata sabu so a yi leyɗeele Europe ɗe wano France hannde ino waasa ko heewi e nder Afrique no dañirno heen baawal ni fof no usto Russie no naata projet ji leydi Turquie nani naati e nder Afrique kadi ina waɗi moƴƴereeji mum kono waɗi bangeeji keewɗi bonandeeji enen famarɓe doole ɓe kam ko sattende mawnde wonanta en. Ngal lurral tubakoɓe leyɗe tubakoɓe ko ɗum battinta e leyɗe Afrique naaje. Afrique rewi e jolɗe e jamanuuji sertuɗi e caggal colonial o caggal heɓtude jeytaare woni indépendance heɓaama ɗo on tuma koye wiyete ko guerre froide wonɗo ɓeeno heedani ga ɓeeno heedani to ɓe dañi kadi accord aji bonɗi ɗi ngannduɗaa kamɓe leyɗeele colonial ɗe mbaddii ɗum e leyɗeele men Afrique jiimanooɗe ɗe ko o okkata Afrique yaarude yeeso hannde e ndaara e ndeer industrie e ndeer leyɗeele men ɗe alaa ko fuɗɗi saka wi'e ɗum ɓamtima walla yaari yeeso kono ngaluuji ko gollirte industrie fof gila fuɗɗaade ƴulɓe nde wonno nden haa jooni ɗum woni ko uranium e matiére aji goɗɗi
haɗani enen keddiɗen tan ko macciraji miniére yawata gasde kono noon no foti fuɗɗade no Afrique wawata heɓirde hoore mum en wonata ko weeɓi noon so tawi Afrique rendani wonti gotum en jii gaga CEDEAO feccoru waɗiga leyɗe tati woni Mali, Niger, Burkina ummima e CEDEAO ko jortano kay ko yiɗano ko kamɓe fof ɓe hawra ɓe ɓeyda wadde sembe hakkunde mumen sembeji ɗi hawroyato to Union africaine ɓe waɗa projet ji continental ɗi ganduɗa kadi tawa ino wawa nawrude Afrique yeeso dendaɗi saabu gotel no satti ko yarata yeeso. Docteur Abdou Ba on jarama mi yetti on. Allah waɗanen jaam o kayen kisal kay.